Yewtere men nden artay e soɓɓundu no wi'ee darnga. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsikan ko mi yewta e muɗum, taa si ko wondi e ƴiyal, taa ko sabi Allah kadi woni ko mi yewtiri. Ko yewtugol fii huunde hawniinde, e nde fii muɗum e mawni ka Allah subhanahu wa ta'ala, mawni e denndaangal yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala okki hakkil, okki faamu. Ko waɗi noon, si tawii huunde mawni, fii mayre teddi, fiyaake mayre mawni, teddi, hawnike haa Allah subhanahu wa ta'ala, e kanko e manngu makko ngun fof, e teddungal makko ngal fof, o tabintinni mawnugol huunde, o haawoo nde, haray fii nden ɗon no hawni. Ko waɗi noon, Allah subhanahu wa ta'ala haawike fii darngal ngal ko heewi e Qur'aan. O haawike. O holli kadi fii maggal kadi no mawni. Qur'aana wi'i, ba'da Aray ɗo candidat men no haɓɓa ga. Alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uuthuna li yawmin aziim. Allah daali, e hara annda ɓee ɗoo, ɓee wonɓe waɗde ndee huunde añiniinde, huunde haɗaande, huunde harmunde ɗoo, Allah daali, e hara ɓe annda wonndema, alaa yazunnu ulaa'ika annahum mab'uuthun, wonndema ko ɓe immintinteeɓe, li yawmin, ñallal. Allah no waawnoo wiide ɗum, e hara ɓe annda wonndema ɓe immintinte e ñallal, kono waɗani ñallal ngal ko grammaire, ko nahaw on wiyata kon naat, naat ma ɗum sifa, ɗum wiyetee ka français adjectif qualificatif. C'est-à-dire, li yawmin, e ñallal, azimin, mawnu. Ñallal mawngal, Allah daali, yawma yaqumu nnaas, ñande yimɓe ɓen immoyto, ñande yimɓe ɓen daroyto, li rabbil alamin, yeeso jeyɗo tagge fof maɓɓe. Maana, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin. Le jour où les hommes se tiendront debout devant le Seigneur des mondes. Ñande yimɓe ɓen immoyto daroo yeeso tago. Mawnugol fii ngal ɗo darngal e mawnugol fiyaake maggal yonii ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o addani ko wiyetee kon exclamation. Exclamation, bi maana ko wiyetee exclamation, ko wiyetee at-ta'jib, bi maana ko haawagol, wi'ugol kaawee mawnii, hawnike, hulɓinike. Ngal, mal qari'a. Al qari'atu mal qari'a. Wa ma adraka mal qari'a. Allah subhanahu wa ta'ala daali, al qari'atu, darngal ngal. Mal qari'a. Kaawee mawnii fiyaake ngal darngal. Wa ma adraka mal qari'a. Ko honɗum anndin ma ko honɗum wi'etee darngal, ko honɗum woni darngal? A daali, yawma yaqumu nnaasu li rabbil. Ñande denndaangal yimɓe ɓen. E on no wiyetee, Qur'aana wi, al qari'atu mal qari'a, wa ma adraka mal qari'a. Yawma yakunu nnaasu kal farashil mabthus. Ñande yimɓe ɓen wa'ata wa allan puccuuji saakitaaɗi, maƴƴinaaɗi, tenƴinaa saakita. Ɗum noon no tindini e maana mawnugol darngal. Honɗum wiyetee darngal? Ko wiyetee darngal, bi maana ko daragol, ko daragol oo ɗoo aduna. Oo aduna ko daragol makko, daro. Ɗee avion je wonɗe jawde tippo, ɗee métro je wonɗe dogude, ɓee wonɓe yaade entreprise ji golla, ɓee wonɓe ka gese hino rema, ɓee waaliɓe ka laptaaneeji, docteur ɓe ɓen no maati, ko yo docteur ɓe ɓen accitu nawnuɓe mum ɓen few doga, nawnuɓe ɓen hawto ka danɗe doga, Jogii wonɓe limude mbuɗɗin ka banque doga. Jogiiɓe jaamanje ɗen doga. Kala ko tawata kon fow, aduna on o dérange o, o yeƴo, o iwa ka wonnoo ɗon few, ko ɗum ɗon fow wiyetee darngal. Ko ɗum waɗi fii darngal ngal hino mawni. Darnugol ɗum ɗo fof darnde wootere. Daro ko porto faransi ɓe wiyata daro brusquement. Tawa na yo yaarudoy daro. Programme ji ɗi fof change nde wootere, ko ɗum ɗo fof wiyetee darngal. Ko ñande Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala darnata oɗo univers. Joomiraaɓe gannde ɓen, scientifique ɓe ɓen, ɓen ɗon hino yananaa, no seedaniiɓe wondema oɗo adda o univers mo wonɗen e mum ɗo mo mari fin daro. Fin daragol oɗo aduna kadi ko darande hawniinde, c'est-à-dire c'est une fin explosive, c'est-à-dire aduna o, o fettay, o huɓɓa nde wootere, o fetta, o huɓɓa nde wootere. So ndaari ɗum ɗo, scientifique ɓe ɓen no jaɓi ɗum. So ndaari yoga e aayeeje Qur'an sifiiɗe noone no aduna on lannirta non. Lannugol aduna on, joomiraaɓe gannde scientifique ɓe ɓurɓe ɗuuɗde maɓɓe no jaɓi, no accepti oɗo aduna mo mari fin o lanna. Ko honto woɓɓe maɓɓe yeddi? Ko si tawii aduna on huɓɓii, o explosi haa gasi, est-ce que yimɓe mayɓe ɓen ɓe wuuritay, ɓe darnee, ɓe ñaawee e golleeji maɓɓe feƴƴuɗi ɗin? Ko ɗum ɗon ɓurɓe ɗuuɗde ɓen e scientifique ɓe yeddi. Ko lannugol aduna on kan, e noone no scientifique ɓen sifori kadi no lannirta non, une fin explosive, lannande fettoore, fettoore huɓɓoore, wiya ponson, wiya pan. Ɗum ɗo scientifique ɓen no jaɓi. Hino yaadi kadi e yoga e aayeeje Qur'an ɗe Allah subhanahu wa ta'ala sifii noone no aduna on lannirta. Noone no Allah subhanahu wa ta'ala programme ko lannugol aduna on hino e noone no o walliniraa non. Ko fii honɗum? Hiɗon anndi fuɗɗoode o ɗo tag aduna, no Allah subhanahu wa ta'ala tagiri o univers ɗo, hiɗon anndi ko explosion. Hiɗon anndi ko ɗum Allah sifii ka suuratu Dukhan, ko wiyetee Dukhan e haala Arab ko curki. Ko curki, bi maana ko curki, ko goɗɗum huɓɓi wi ponson oɗo aduna, bi maana o moƴƴini. Ko ɗum waɗi si scientifique ɓe ɓen no woodi yoga e pete, ɗen pete no tindini wondema fuɗɗoode o aduna yiite huɓɓuno. No ton ko ɓen ta, kono ɗon anndi noone pete ɗen, telema sengo ko géologie, pete ɗen ko ɗe nooneeji tati. No woodi roche sédimentaire, roche magmatique, roche calcaire. On faami? Donc, ko wiyetee ko roche magmatique, ko pete ɗe anndanɗaa hoore ma, tawa ɗen ɗon ɗe waataake yi'eede, pete waataake yi'eede, bi maana ɗen pete ɗon si wonaa yiite huɓɓi, yiite wiyetee ngen le magma. Donc, oɗo explosion, oɗo fettugol, oɗo aduna, ko non ko ɗen pete holli wondema ko yiite huɓɓunoo. Jooni non, si tawii wondema yiite moolanaange no huɓɓino e ley o aduna, ndiyan no dewta hoore ɗon, bi maana lare leydi ndin, lare leydi ndin, anndi ndii ɗo leydi ko weƴƴitaandi e hoore ɗum ɗon haa gasi. Haray huɓɓugol ɗum ɗon ngo e mettataa fii. Parce que ko wonata neene baaba huɓɓugol ɗum ɗon, ko programme ngee ɗo naange nge wonɗo yiide, ngee naange nge wonɗo yiide ɗo. Ngee ɗo naange si poncii ndii ɗo leydi haa gasi, leydi ndin wulii haa nguleendi wulugol leydi ndin fatinii ɗan ndiyan wonɗan ley haa ɗan fati yiite wonnge ley ngen immoto, on say leydi ndin feccoo. Ko ɗum Allah daali ka suuratu Takwir. Allah daali, "Iza shamsu kuwwirat, wa idal kawakibu ntasarat." Bi maana, e ko Allah subhanahu wa ta'ala daali ko wondema fii seekagol leydi ndin haa gasi, e maaje ɗen wontugol yiite ndiyan wonɗan ɗan ka ley leydi, e maaje ɗen ɗe fof majje ɗe wonta e leydi, ko ɗum wonta yiite, ko ɗum Allah daali, "Wa idal biharu sujjirat." C'est-à-dire, lorsque les mers seront en ébullition, c'est-à-dire, c'est de l'état liquide à l'état gazeux, ɗum waawi wonde o tuma yiite huɓɓi. Bi maana, si tawii tun nguleendi naange ngen poncii e honno wiyetee leydi ndin. Leydi ndin sofi, ndi wuli, memoyi ley ton, explosion on hino huɓɓude nde wootere. Ɗum non non ko watta ɗum ɗon kon no jokka. Bi Allah aafi aduna on, ɗum hino jokka. Hino jokka fii ko wulnata leydi ndin. Actuellement, on parle de réchauffement planétaire. Yimɓe ɓen no sikka ɗum ko tindi e taali e haala Pulaar. Ko programme Allah moolanaaɗo non jokkuɗo ko wiyata ponson aduna on o lanna nde wootere. Jooni non, oo ɗoo, ɗum ko wonɗo yiide ɗoo kon, ko ɓe innata kon e almajmu'atu shamsiya, e honno wiyetee, e ko Allahu lanɗo sifii kon fii ɗee ɗoo koode wiyetee kon le système solaire, ɗee ɗoo koode wonɗe taaraade, bi maana, e wonɗe taaraade e ngee ɗoo naange, leydi ndin ko e ɗum jeyaa, ko piiji jogondirɗi, walkondirɗi, wonɗi yaade e mouvement gooto. Huunde wootere si daɓɓitike e mum, ko lutti kon saakitoto ɗum. Allah wi'i tun, "Ida shamsu kuwirat", o wi'i, "Wa idal kawakibu ntasarat." C'est-à-dire planète je ɗen fof rowtidoto nde wootere, leydi ndin seekoo, ndi fetta. E ko moolanaa, maaje ɗen fof wonta yiite. Ko ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala sifi. Ɗum ɗon, nden huunde no hawnii. Leydi ndin ndi yeƴoo, ndi dimmboo. Ɓay Allah subhanahu wa taala sifike fii daragol darngal ngal, o noddi gomɗinɓe ɓen haa gasi, o inni rente, rente, hulee Allah subhanahu wa taala. "Ya ayyuhan nas, ittaqu rabbakum, inna zalzalata sa'ati shay'un azim." Hey kono yo yimɓe, hulee jooma mon, rente e jooma mooɗon. Dillande darngal ngal, ɗum ko huunde hawniinde. Dillande darngal, naa goy darngal ngal taw, naa ngal ko, naa ngal darngal ngal ko. Ko dillande darngal ngal e hoore mum taw woni huunde hawniinde. "Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, wa tara an-nasa sukara, wa ma hum bi." Qur'aana wi'i, "Wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha, wa tara an-nasa sukara." Allah daali, a yi'ay yimɓe ɓen nden ñande sikka ko ɓe suluɓe. Allah daali, "Wa ma hum bi sukara", ɓe sulaa, ɓe yaraa beere. "Walakinna adaballahi shadid." Ko lette Allah ɗen, lette daragol darngal ngal woni ko satti, woni lette sattuɗe, lette muusuɗe. Ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, si fii ngal ɗoo darngal, fii maggal no hawnii, muusi. Darngal ngal, ngal affectay, c'est-à-dire ngal memay denndaangal tagoore Allah nden fof, alaa ko so'ata satteende darngal ngal. Ko ɗum si Qur'aana wi'i, "Wa kayfa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba." Ko honno gerdoton, honno gerdoyton si tawii on yeddii, on salike ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri on ko? E ñallal ngal anndanɗaa hoore maa, yaj'alul wildana, ngal waɗay boobohoy tosokoy paykoy, shiban furɗuɓe. Boobohoy penuhoy jibinaa koy nden ñande, boobohoy koy lebbi, koy hitaande, koy hulay satteende darngal ngal, haa cukli maɓɓe ɗi rawna, ɓe furɗa kulol. As-samaa'u, ngu kammu e hoore muuɗum, munfatirun, ngu seekoo, bihi, sabu darngal ngal. Ay, sabu ñallal darngal ngal ko al-haa'u ya'udu ilal yawm, yawman yaj'alul wildana shiba, as-samaa'u munfatirun bihi. Allah daali, si tawii kammu ngu yeddaali Allah haa hannde, seekike sabu kulol darngal. Boobo mo yeddaali Allah haa hannde, furɗi sabu sattugol darngal. Allah daali, an dariiɗo ɗon nden ñande, tawa ɗa yamiranoo, sali, ɗa haɗanoo, waɗi ko haɗaɗaa kon. Allah daali, an ko honno gerdataa nden ñande? Ko honno gerdataa? Yawman yaj'alul wildana shiba, as-samaa'u munfatirun bihi wa kana wa'duhu maf'ula. Ko Allah subhanahu wa ta'ala fodi kon kadi, ko maa laato ñaawugol tagoore nden nde fof mayre, naada ɓe golleeji mum moƴƴi timmi ɗin aljanna, naada yedduɓe ɓe yiite jahannama, on contrat ɗon o laato, jeejataake haa ɗum ɗo ronka laata. Wa kana wa'duhu maf'ula. Kono jannanaangal sattendeeji darngal ngal ɗi fof majji. Ko tawata memay kala ko tawa ɗon kon. Alaa hay e huunde kadi e ko Allah tagi kon ko tawataake e darngal. Wonaa kammuuli ɗin, wonaa kulle ɗen, naa mummunteeji ɗin, naa yimɓe ɓen, naa jinnaaji ɗin, naa maaje ɗen, fof océanji ɗin fof. Qur'aana wi'i en, "Wa idal bihaaru sujjirat." Ñande maaje ɗen fof huɓɓaa yiite. Océanji ɗin fof huɓɓi yiite. Kammuuli ɗin jeɗɗi e ɗin ɗon fof ɗi fetta, ɗi pusa, ɗi wona vide. Allah daali, "Wa futihati samaa'u fa kanat abwaaba." Pelle ɗen fof, kala ko wiyetee fello fof irto, muncito. "Wa suyiratil jibalu fa kanat saraba." Leydi ndin ndi seeko, Allah daali, "Wa idal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqallat wa aznat li rabbiha wa huqqat." Ñande, lorsque la terre sera nivelée, leydi ndi seeko, ndi pooɗe, ndi ponte, ndi bugoo kala ko woni e mayri kon, hakkunde jaaman e kaŋŋe e bauxite e fureeji yimɓe, e tere yimɓe, ñiiƴe yimɓe, e cukuli e ƴi'e, fof muɗum leydi ndin bugoo, ndi laaɓa pos, ndi daroɗaa taa, ndi luttaaki wonaa wongol leydi. Ɗum ɗo fof, ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa taala daali, "Hal ataka hadithul ghashiya?" Yalli a yewtaama fii série ji buy, épisode ji buy, film ji buy a ndaari. A yii Dubai, a yii ɗa, a yewtaama fii ɗa, Allah wi si a yewtaama kadi fii suddoowal ngal kadi. "Hal ataka hadithul ghashiya?" Yalli a yewtaama fii suddoowal ngal, al ghashiya. Ko darngal ngal Allah subhanahu wa taala wi al ghashiya. Ko sabu tanaa maggal ɗon ko tata kon no anndirɗaa non, niwre si arii ko suddata saare kon fof niɓɓita. Ma onon e ɓeynguure nden so ɓanni suddaare o suddike, ko non darngal ngal suddirta yimɓe ɓen fof soray e ley tanaa e nambara man. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa taala o daali e aaya goo, "Yawman kana sharruhu mustatira." Ko ñallal ngal bone mum on huuɓiti, huuɓitita, fof wona e nder ɗon, fof tawete, fof mettoto, satteede problème darngal. Jooni noon, après on pose on passant ɗon fof, ko hombo visa, ko hombo Allah subhanahu wa taala hattonjinni e mum? Ko ɓe o wii ɓen, "Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan." Ma men hettano, ma hettondiren, onon satta ko'e on ɗiɗo. Ɓiɗɗo Aadama on e jinnaaɗo, enen yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, tuma kulle fof muncaa wattaa leydi. Ko ɗon non goy yi'ataa ɗo saanga nde dooku e palla e gerto e bolle, saanga ɗum ɗo muncitete wattee leydi. Ko ɗon banii Aadama dariiɗo tawi situation mum on moƴƴaaɗo, mo anndi ko golli kon ɗon, taw sutiiɗo yiite ngen ɓannaama, himo anndi ɗum, faami. Ko ɗon o wi'ata, "Allah, mi torike ma, wattidan e nayi ɗin, e bareeji ɗin, e ñaariiji ɗin, wattidaa men waɗaa lan leydi." Annden faalaaka wonde ɓiɗɗo Aadama. Ko ɗum Allah daali, "Wa yaqulul kafiru ya laytani kuntu turaba." Dariiɗo nden ñande yeddi on, o wi'a, "Allah, mi torike ma, wattan leydi, mi faalaaka wonde neɗɗo hannde, wattan leydi hara ñaawa Allah." Si faɗii ɗo piiji, ɗum ɗo himo hawnii no hurɓini, ko ɗum ɗo waɗoyta ñande darngal. No hawnii no hurɓini. Musidɓe julɓe tedduɓe, saanga noon situation o wa'i noon, o hawnii, o hurɓini e naange ngen ɓannaa e ko'e yimɓe ɓen, hakkunde men e magge toon ɗo ko 150 million kilomètre, 150 millions kilomètres. Kono hinge wula ɗo, nge sonja, nge tampina en. Nden ñande nge ɓannete à quelques centimètres sol. Déjà nguleendi wondi ka leydi ndin yoni, ko tata kon baharuuji ɗin fof wattaama yiite jahannama. Yimɓe ɓen fof tumbondiri, woni nokku ngootu, hiɓe ɓiƴondiri. Haa gasi, ɗum ko nguleendi non. Naafere non, si naange ngen ɓannaama ka ko'e maɓɓe, beru cuɓal, ɓe daroo, ɓe lakkee, ɓe maapoo, ɓe aana, parce que ko daragol, ko juuti, ko ɗum waɗi si wi'aa darngal. An so a darike minitaaji ko wiyetee ko hiɗa dari. Si wonii leere, wiyee a darike, darike ɗo haa mi ronki. Kono si wonii duuɓi capanɗe guluuji, haray ko ɗum wiyetee, ɗum ɗon haray wiyetee darngal jooni. Haray ɗum ɗon ko darngal wiyetee. Ɓayle tan waɗeteeɗo on, adeteeɗo ñaaweede on, darneede ñaawee on, e sakkiteteeɗo ñaaweede on, taa si on ɗon ñaawaama haray lannii tan ko eɓɓaa kon. Fii yo dare ñaawoore nden waɗa ko duuɓi 50000, 50000 ans. 50000 ans. Allah daali, "تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50000 سنة." Allah daali hino ƴeeŋa hammira ka makko nden ñande, ñande darngal ngal dari, malaykaaɓe wondude e Seydina Jibril. E ñallal, karamokooɓe goo wi'i ko juutugol ñallal ngal. Karamokooɓe goo wi'i ka ɓe fokkiti ɗon e ka ɓe hewtoyta ɗon tammo ɓe watta on ko ɗum woni 50000, 50000 سنة. Jooni non ko ɗon non daretee, daree, daree. Yimɓe ɓen lakkee, lakkere maaɗa tooñe alaa ton, ko marɗaa parcelle maa on laakara fof ko nder teppe maa ɗen. Ngal ko dariɗaa o, a wi'ataa yaa ƴoɓo. Sakko jooɗoɗaa, sakko waaloɗaa, alaa ka waalɗaa. A hammirtaa yeeso, ko goɗɗo darii ɗon. A hammirtaa ɓaawo, ko goɗɗo darii ɗon. A ardataa ñaamo, ko goɗɗo darii ɗon. A ardataa nano, ko goɗɗo darii ɗon. Place maaɗa kon ko nder teppere maa nden. Lakkere maaɗa nden ko ɗon sintata, nde ilataa nde yaaɗa sakko nde lorra goɗɗo. Ko ɗon yimɓe ɓen lakketee, lakkee, lakkee, haa woɓɓe lakkere nden hewta ka koppi, lakkere nden hewta ka keeci, lakkere nden hewta ka daande, lakkere nden ara ka hoore, suuma mo, o muta e nder lakkere makko nden, sabu nguleendi, sabu annde. Annditee, musiɓɓe julɓe, tuma neɗɗo darii duuɓi 1000, ɓayle ko duuɓi 50000 wi'aa. Tuma non daraaɗon non, haa yimɓe ɓen aani maa fodi e hoore mum. Ko ɗon non yimɓe ɓen annditata fii yoga e jiyaaɓe Allah. Ɓen no yo ɓe ar, yo ɓen ɗon jeejanɓe Allah. Ɓe doga ɓe yaha ka annabi Aadama, may ka ben men. Ɓe ara ɓe inna annabi Aadama, yeetano men Allah yo ñaawu men. Naatooɓe yiite o naata yiite, naatooɓe aljanna o naata aljanna, kono yo ittu men ɗoo ka men woni ɗoo, men tampi. Annabi Aadama wi'a, miɗo bonnunoo Allah bonnere wootere pet, o wi'ino o accanii lan. O wi'ino to mi ñaamu leggal ngal, mi ñaami. O wi'ino o accanii lan, kono miɗo yiiri ɗoo Allah yeeso, mbii mi anndi mo, hari mi anndiraa mo ni. Miɗo huli taw min mi nanan ɗum ɗon ɗoo, min ko ɗum aanni mi. Yimɓe ɓen doga yaha ka annabi Ibraahiima, ka annabi Nuuhu. Ɓe yahoya ton, annabi Nuuhu wi'a, miɗo wi'unoo Allah ɓiɗɗo an on ko e ɓeynguure an nden jeyi, Allah wi'i ta mi lanndito mo ɗum aduna. O wi'ino o accanii lan, kono lan huli taw min min ɗum fii ɗum ɗoo, ko ɗum aanni mi. Ɓe immoo ɗon, ɓe doga, ɓe yaha ka annabi Ibraahiima, o inna miɗo lancunoo sanamuuji, ɓe yadi wi'i ko njannu ɗum lanci. Nden fii nden fenaande ɗon aanni mi. Allah wi'ino accanii lan. Ko non ɓe dogirta, ɓe dogirta haa ɓe ara ka Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɓe ara ɗon haa gasa. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ara yeeso Allah. Fuɗɗo sujjugol. Allah wi'a ɓanto dewal lanndi. Lanndo lan ko faalɗaa. Inna Allah ñaawo hakkunde tagoore. Non non yimɓe ɓen noddetee non fii ñaawonde. Ɓen noddee gooto gooto gooto. Kaarijo ar, daro. Ko min kaari, ɓii kaari, ɓii kaari, hoɗunooɗo nokkel kaari e nder aduna on. Miɗo wowlude ɗoo kala ko mi golli, bii Allah tagimmi. Ko boni e ko moƴƴi. O wowla ko fanninta maa mo wolde goonga, Allah no acci mo non. No fuɗɗori wolde fenaande, Allah o lanɗon udda, bi maana e noppi makko ɗin haa gasa, udda e honno wiyetee hunduko kon haa gasa. Allah subhanahu wa taala, e Allah daali, "Fal yawma nakhtimu ala afwahihim." Allah subhanahu wa taala udda bi maana hunduko makko ko soka ko, o lanndoo tere ɗen. Gite yeeto lan ko ndaarɗaa, bii mi tagu ma. Juuɗe yeeto lan ko meemuɗaa, bii mi tagu ma. Noppi yeeto lan ko heɗiɗaa, bii mi tagu ma. Koyɗe ɗen kañum ko woni golle muuɗum, ko wi'ugol nii, ko nii woniri, o wanno hari miɗo ɗon. Al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah daali hannde, bi maana men sokay e kundule maɓɓe ɗen, tere maɓɓe ɗen yewta men ko seedi. Donc, sifa ɗum ɗoo, ko nii o siforta haalan. So gayni yewde few, Allahu lanɗo subhanahu wa ta'ala nodda malaykaaji seeditotooɗi ɗin. Malaykaaɓe ɗiɗo aynuɓe mo, bii o tagaa haa ñande o maayi. Oya no ka ñaamo, oya no ka nano. o ano winndude golleeji makko moƴƴi ɗin, o ano winndude golleeji makko boni ɗin. Ɓen ɗon kadi adda dossierji maɓɓe ɗin ko ɓe winndi e fii makko kon, ko ɓe jannga. Ɓen, ko ɓen malaykaaɓe ɗiɗo Qur'aana wi'i, "Rabbana hadha ma ladayya atid." Jooma ko ɗum ɗon ɓe winndi fii oɗo. Ɗum jannge, ndaare ko tere makko ɗen wooli kon maa ko wooli kon, si no feppondiri, si tawi tooñe waɗa. Si ɗon ngasi, malaykaaɓe 10 sansondirtooɓe e makko, ñande wo ñande, tawa ɓen ɗon si ɓe feƴƴii, ɓe artataa e makko aduna. Gooto kala e ɓen ɗon arta e dossierji makko, ko ɓe winndi fii makko kon mberu ñallal ngal, kamɓe kadi ɓe jannga, ndaare si no yaadi e ɗum ɗaa. Si ɗon feƴƴii, deftere nde anndanɗaa hoore maaɗa, deftere nde anndanɗaa hoore ma, mofte Nelaaɗo on, mbii mofte Nelaaɗo on fuɗɗi, kala ko feƴƴi e mofte ɗen kon fof, ndaare mberu parti hum makko kum mbii o daga haa ñande o maayi, o winndi ɗon kon, ɗum kadi janngee haa gasa, ndaare si no feppondiri. Si ɗon feƴƴi, malaykaajo daroo punnoo mo haa gasa, ara nannga hoore nden, henndoo daande nden, duppita, yaltina ɗon deftere. Ko kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuq. Allah subhanahu wa ta'ala yewti ɗum ɗon ka surat Bani Israila, ɗum ɗon kadi yaltine fonte jannge ndaare si no feppondiri. Si ɗon feƴƴi, deftere moolanaande nden ɗon nde arday e image ji ɗin, photo ji ɗin e film o, e haala kan e ko feƴƴi kon fof. On ɗo nden ɗon ko fii kala ko Allah tagi ko fof muuɗum, programme adda Allah fof no enregistra, no filma nder ton. Nden ɗon kadi nde fuɗɗo nde ƴetta parti makko, nde explica. Nden ɗon woolay ko ɗeya woolaani. Ko nden deftere ɗon o cowoto cikko wiya, "Ma li hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Ko ɗum e deftere nde? Kayre nde accata tusukum e njanum. Ko ɗum woolini nde ko ɗeya woolaani? Si ɗum ɗon fof lanni haa gasa, ndaarama, tawaama defte ɗen fof e binndi ɗin fof hino feppi, o tooñaaka hay e huunde, on say noon golleeji ɗin noon balance on addee, golle makko moƴƴe ɗen waɗee ka ñaamo, golle he bonɗe ɗen waɗee ka nano, peesindira ɗon haa si tawi ko golle moƴƴe ɗen fooli, o darnee ka senngo ñaamo. Si tawi ko golle bonɗe ɗen fooli, o darnee ka senngo nano. Ko nii yimɓe ɓen ñaawirta. Si yimɓe ɓen fof no ñaawaama haa lanni mo kala rewii ɗon, on say ɓee telemma ka senngo nano, ɓen ɗon ɓe mooɓee, ɓe nanngiree gooto gooto taw, ɓe haɓɓee, ɓe yaaɓee, ɓe haɓɓee. Ɓay Allah daali, "Yu'raful mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam." E aaya goo, "Fa yawma idin la yu'adhibu adhabahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad." Allah wi'i mo haɓɓa nden ñande yimɓe. Bii Allah tagi mo haa hannde, bii Allah subhanahu wa ta'ala tagi, fuɗɗi tagude, bani Adama haɓɓiraaka sifa non, dundarankeejo haɓɓiraaka sifa non, ngol kaɓɓol o haɓɓe haa waawa fineere o joɗɗinee ɗaa. Yiltoyee kamɓe non naatooɓe yiite ɓen fof, ɓe haɓɓindiree kadi ɓe siŋindiree. "Wa taral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfad. Sarabiluhum min qatranin wa taghsha wujuhahum nar." Ɓe haɓɓee ɗon kadi, ɓe haɓɓindiree, ɓe siŋindiree, ɓe daasee, ɓe naɓee ka yiite jahannama, ko ɗon ɓe naɓetee. "Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda." Foti men sogga yedduɓe Allah ɓen faade ka jahannama, ɓe unoyee nder ton. Nde ɓe daasa ɓe non, taa ɓe naɓte ɓe ka yiite, Allah subhanahu wa ta'ala, darnee lan ɓe, "Waqifuhum innahum mas'ulun." Darnee ɓe lan, fo Allah lanndagol ɓe goɗɗum. Ɓe darnee, Allah noddira ɓe ɗon gooto gooto. Wi'a, "Kaari, mi tage, mi labine, mi fewna darnde ma, mi okkore hakkil, mi weƴƴitane leydi, mi addane ndiyam yara, mi waɗane ɗum ɗo fof." Yeddaa lan, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, o hersa, o ugginoo, o hersa, haa teewu yeeso makko ngon taƴƴa yana ka leydi hersa. Allah wi'a, "Naɓee mo o hersataa," on say to naɓee ka yiite. Ko non ɓe fof ɓe noddirtee gooto gooto, ɓe lanndee, ɓe hersinee. Woɓɓe maɓɓe wi'i, naatugol no ka yiite direct ɓurani ɓe rewneede ɗon hersinee kadi. Ko ɗon non ɓe naɓetee, ɓe daasee, ɓe naɓee ka yiite haa e laawol ɓe darnee, ɓe sennditee. Parce que ko wiyetee jahannama, c'est la prison. Il y a des cellules. Ko kaso ngo wiyetee jahannama. Cellule ji no ton. Ko cellule ji jeeɗiɗi. Allah daali, "Laha sab'atu abwabin li kulli babin minhum juz'un maqsum." Bi maana, yiite jahannama ngen no mari e dambuɗe jeeɗiɗi, c'est-à-dire kasooji jeeɗiɗi, cellule ji jeeɗiɗi yiite jahannama ngen mari. Allah daali, cellule kala, kaso kala, yimɓe mum ɓen hino nder ton. Ko ɗon non yimɓe ɓen sennditete, Woɓɓe naɓoyee non e yiite wi'eteenge Saqara. Ɓen ɗon si addaama ɗon, malaykaaɓe ayninaaɓe ngen yiite ɓen, ɓe ndaara ɓe, ɓe ŋalɗa. Ɓe mbii, "Onon ko honno gernuɗon haa programme mooɗon tawi ko Saqara ɗo arɗon? Programme on feƴƴi Laza, Hutama, Sa'ir. Tawi ko Hutama, ɗo, Laza ɗo, Saqara ɗo. Menen dey mbii ɗo tagaa ko menen aynaa ɗo. Kono nder ɗo no hurɓinii dey." Si malayka wii yiite no hurɓinii, nder magge no hurɓinii, no muusi, tawi maa ɓe lanndo ɓe, ko ɗum wonnoo haa, "Qaalu ma salakakum fi saqar?" Qaalu lam naku minal musallin. Hari men juulataa, wa lam naku nut'imul miskin, men ñammintaa miskiin on. Wa kunna nakhuudu ma'al qaa'idin, hari meɗen jompida e jompuɗo. Ko memmini woo ko ɓe prêt, ko gamol, si ko yeddugol Allah, ko woni woo ɓe nder ɗon kamɓe. Hatta ataanal yaqiin, haa mayde nden tawi men e ɗum, men tuubaali, men tertaaki, men tertaaki. Ɓen ɗon naɓee ɗon. Si ɗon lanni, ɓeya yimɓe darinooɓe ka senngo ñaamo, yimɓe aljanna ɓen. Ɓen ɗon kamɓe kadi ɓe inne malaykaaji ɓurɗi labeede imminee, ko jaarana ɓe, wacca ɓe, ɗowta ɓe ka aljanna. Ɓe fokkita tun ka aljanna. Allah wi'a yo ɓe daro, yo ɓe daro. Seppugol maɓɓe ara ka aljanna haray woni yangi. Allah daali, "Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id." Aljanna on ɓannane bi ma'na huluɓe Allah ɓe, wano Sayyid Qutb addiri non ka tafsir makko fi zilalil Qur'an. O wi, "La yukallafuna bil maji'i ilal janna, balil jannatu ta'ti ilayhim." Bi ma'na ɓe fawataake yahugol naata aljanna. Ko aljanna on arata. Tawa kadi baafe ɗen kañum kadi no wanta. Anndi udditugol e wantugol no serti koy. Ko mufattahatan lahumul abwab. Maana ta ɗe udditanaaɗe baafe aljanna. Kamɓe kadi ɓe ara haa gasa. Ɓe baafe ɗen udditanooɓe ka aljanna, ta malaykaaji no dari on spécial. Ko tappana ɓe garda bo wi'a ɓe félicitation naati. Salamun aleykum, tibtum fadkhuluha khalidin. Kisal woni e mooɗon, on malaama naate ka aljanna ɗon. Ɓee ɗoo ɓe naata. Si naataama ka aljanna, contrat ɓen on enen Allah ko aljanna en naati. Mais étage ji ɗin dow ton, e place ji ɗin ko berkon jiɗa e Qur'an. Ɓenna bon janngu ɗon non jawa dow ton. Jannga, ko bismillahi rahmani rahim faa ɗon jawa haa ɗon. Si tawi a heɓi juzu gooto, jawa juzu gooto. Si tawi ɗa hunjinde nde fof mayre, jawa ka nde hatti ton. Tawa ko an e Annabi Yuusufa e Muhammad Rasulullah, Annabi Ibrahima en, ko onon woni mbarimɓe ɓe nder ɗon, ko onon hoddi. Parce que ka hatti ton, ko ɗon wonta yaade. Donc, ɓe naata non e ɗin nokkeeli ka anndanɗaa hoore ma, ɓe nawnataa, ɓe nawyataa, ɓe holataa, ɓe seytintaa, ɓe heɓataa mettu ɓernde, ɓe alaa stress, ɓe alaa suno, hay huunde kala ko ɓe faala. Allah daali, "Lahum ma yasha'una fiha." No woodani ɓe kala ko ɓe faala ka nder aljanna. "Wa ladayna mazid." Meɗen mari kadi ko min ɓeydana ɓe kadi e dow kala ko ɓe faala. Hey, ko ɗum ɗo wi'etee darngal. Fii mum ko gasataa hannde e ngari haa ɗo fii darngal ngal. E weltanike denndanangal aynuɓe en, suivre ɓen e kala ka ɓe woniri e nder aduna Allah on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abono ko seen Oustaz Taibou ɗo fii kala conférence waɗaaɗo ya hendo mo, wonaa ko sati. A waɗiray sugu no kollunku woni waɗirde ɗo ni ko senngo les vidéos. Ɗo ko spécial fii bayaana Oustaz Taibou tun waɗetee ɗo. Si ɗa faalaa bayaanaaji maɓɓe ɗin fow ko ɗo tun abonotoɗaa.